jam geno waali fini wiyete men ñade Mawbaare 2 Bowte 2025 ina hawri e 10 dew hoddayru 1447 fergo coñce e taarindi Fuutatoro nde hettere leydi lombinde hakkunde sahal to rewo e ferlo to worgo nde laati ko duunde alɗonde ngati ndemandi mayri dumunnaari coñal laabi 2 hitaande fof jibini kadi nattodiral ɓesnguuji eɗen mbaawi tigi wiide coñce Fuutatoro ummi ko e jillude keewndi goobuuji batte mandinkooɓe to baŋnge funnaange worgo berbere en e arabeɓe to rewo wolofaaɓe e seereraaɓe to hirnaange haa e yonta ɓattiiɗo ko coñce jangtaaɗe laati ngorondi teeŋtundi hay sinno de sabu l'islam mbindin arabeɓe huutoraama haa woodi e baŋngeeji majje tonga tawi ina yaadi e oncude njencaari pina ɗe to baŋnge diine ngam haɓaade sanami yaagal gonnongal e leƴƴitaade windanne nde ina jokki kuɗol Ibrahima Moukhtar Sarr mo ɓokki sarankooɓe e daande Maymouna Oumar Diallo mo heelanŋe Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallen e nder heen